ummorade bundu kumba banando bu malik sidadu buka hayti lore lumbide ngenar e dare galode nokku hebi damba galo damba e pati damba galo firi lami galiyabe hebi firi lami hebinabe mbatu firi lami mbatunabe yirlabe ben ba leydi tanirabe bintaram boy be ngawani beje ndasane dullu ngaaji ha to ferlo asi boyli ha jolofe ngeren worbe fulbe susbe sasbe darinobe frontier ndimago ne kadi basan lumbu tawdu men woto jam alla nyalle mon jam hire mon e tumo mo video way tawto yebi an ko be Piindi TV tawate be der golobo kala tawate be der dunde baba adama min biyon hasa assalamu alaikum ay worbe be nanaten ngollini mo pulaagu ben simtetebe hande pulaar wi ko mo tida kanki mum fewnata hande mum mo fewnane hande mum simtanta ke jangu ben worbe wona wurde dubi ujunnaji wona wurde dubi temedde eliman bubakar e hamme juldo kan e ben yaadunobe walla ben tigi ngam ko wonnobe dijjal yanobe pirsagne kura gitti mudu xorb hol mission mo bete chaque génération dans une opacité relative à une mission soit l'accomplir ou bien la trahir be mbadani trahir on mission raison pour laquelle njehen en nokkuji dibe tawete ngastoden gubbiten ngam yonta njobari jango njobari ndi don wonana biddo pullo kala basordo ngam wawa titade mabbe sabu lekki jogi dum ko di don dadi ndeddo ma wodo to tumni woni référence nde wonnon ala ko sernde leji di sona odon fina tawa ce qui fait la différenciation entre les ethnies c'est la culture on culture non ene tawe hen manan dido non ngalu xewngu wonen no gudon pula on culture pulago ala to yahani walla bien ala to tata ko de don pele yabe Piindi TV ko de don pele yabe Laana Yontaabe no kewden wiide Laana kangi kawje kalis joni ko yentabe leñalam en jehina juude guuriki woni guuriki Samba Job en jehina gangel sule Samba Job en bitti be don andube tawetebe ton en bittine Cheikh Moussa Camara bittudene almami Abdoul Kuri Kumba Buuba haw joji draman bajjo padel geliya Abdoul Sirela min bira o dikru ko ol kori o jabtiri sule buuba foli brak foli lamu brak foli jimbe ciakan e ko nen heddi Souleymane Racine nen leli manan didono jere tumbere woni jinga ene tawe don bukki Samba Jela jeji là où repose le marabout et le guerrier jam weli ne tawe ton Samba Gelaaje Bokar Sawla mo yere jam ko teñel kono wodbe mabbe Seydou Antoumani ben yano bir sañu kura Alpha Amar Seydi Yero Bousso Banan kalene e bayla prejo mo hawe Abdoul Karim Diawno dafna seno palin kono kalene Seydou Antoumani bamun Cheikh Oumar Al Fouti radiyallahu ta'ala anhu wodbe jaha ha to kay kono jaha hay der mali mbundi nawa tawa en be wodbe be haal mun halte dum biata Alpha kalto wali Alpha saggo sagir dum woni Alpha Oumar Cerno Yero Alpha Omar Cerno Bayla Tafsir Hamad Kour nan ton deli bandirabe musibi tedumi ko den pele yebbi Laana Yontaabe ngam bawen yettade don ngasanen manan didono fulbe njia hay der ferlo mbal tawta fulbe renebe tal to tawta nay bushraji to tawta ngudon pulago finata mum der e bol mum jonda mum kala bawen yaltin dum fala budda ngaro nde won non rogeren mabbe so nanama hay so tawi on ngala unude hamin gendon dubo nde won non ko pularo yonaton ko taari ko pularo yonaton ko ben go golli ho yonaton holko tawren ferro mbal tawoyten ton ko odon gorko manan diduno pulaajo gandude jambaragal Allah yida tappe tepparagal alay pulaago kono ko jambaragal cellungal de wonon neddo ko ma jamda waaw yeltin leñol mum nokku nana leñol mum nokku holmo tawoyten ton manano didorno ko odon gorko holno wiya kono holko gollini pulaago on gandi déjà golowol makko e gumalo golowol makko e manan didornon e wadda ton alay sago kalen jumpene mabbe manan dindono e fannu jaaji on gorko pullo on gorko gollinido pulaagu kono on gorko kumnettedo ngam jamaragal hande histoire Sénégal sene haale hay goro wa dawde fuuda sabu gorwol de badino ma jetto gumbowi holko wonno don wolde gumbowi hol manan didon sifuri fof non e wonde sene wona ko ma janton hen numéro commercial o neni jiddo guru mon jette jiddo manan didorno odon tarihi guru mon yeltine fatabarakallah ko ni noddude ngel do noddirgel 77 524 67 26 77 524 67 26 jokundire no Piindi TV min bi que c'est le miroir de la culture pulaar so tawi manan dido no finata men ye fala budde Piindi TV tay de wonnon innovation ngaji badama grâce e galdo manan dido non de halirde e godo ayaw habride dum woni pelede yebbi odon culture finata men ganni men dum ko wiite mogo sabu ko Piindi TV ya baylande mogo kono ko yettude ben artibe men hande sen haali historien der pulaago gorko mo nguyi
jejjittaake caggal nde wonnono gollinimo pulaar ko adi hande o waddi cile kewɗe on mo ganduɗa gorko biyeteɗo Abdoul Ata Gawlo ko hol yon ko Abou Samba Diop lelowal pina ardi bonnani kono ene tawa walla ene tambi ɗum manan didono gorko mo wendi bosiyaɓe ay to Abdoul Bocar aranno wiye manan didono koye ndu wendu ganduɗa ko manan dimaɗi bosiya jaranno ɗon woni wendu bosiyaɓe kono holmo jibini worɓe yiɗɓe pulago gollini pulago le donneur sans manan didono attendre quoi que ce soit o fodani manan didono yo yofte ko wadde pulago saabu o wi gollinimi ko leñalon woni Daoudou Moussa Bayde Malal Moussa le PDG ma en dutto lappi goɗɗi avant heɗen dutte noon il faut worɓe fulɓe jagga hen ngam golle ɗe mbawa yaade juuɗe ɗiɗi ko maɗi coɗidirde laaɓa ko Moussa Nia gorko mo guerle beele nabo guerle seɓɓe yalal ɓe konngol arte moon bandira musidɓe fulɓe